suratu yunus simore le ko non di wete makka ne jippi aaje de non ko temedere en sappo e jeenay bismillahir rahmanir rahim bismillah ko inde allah ar rahman ko inde allah ar rahim ko inde allah alif lam ra allah a'lamu bi muradihi bidhalika al andi moyane moy deedo karfe de halanma o wi tilka deedo ayati ayatul kitabi moy ayati qur'ana al hakimi umrad en nyenyudo qur'ana o ummi ko allah تلك آيات الكتاب نعم الحكيم نعم بمعنى من الحكيم نعم امراد ان ينودوني الله نعم الذي اكان للناس نعم يتي لا تنتو مكنا نعم ادبا نعم هاويد نعم خلق بكاوا نعم ان اوهينا فورتن من بهيما نعم الى رجل فيودي غرك منهم جياد ايما نعم هاويد نعم هاويد كوبي نيلي نت نعم falko gorko o wiibe gorko wiibe an min di gorko o an anzirin nas jeertin yimbe be kul bin kefero so mayi ko jeymul fay wa bashir weltinir alladina no ben amanu gonginbe allah weltinirbe annalahum wande ene wodani be gadama felo sidikin go ngantagu inda rabbihim to allah e be jogi njobdi mojjiri sabu golle mojje de be banno kala al kafiruna hefere be bi inna hadha ay odo qur'an kala wodi do halaaji wande kala gbaddo ko boni ko jeyngol fay baddo ko majju ko aljanna fay odo qur'an la sihrun ko bilew mu bin ten dum wadaani te mi non kambe hefere bi qur'an wadaani ko bilew allawi inna rabbakum ay jomon allah ko allah son ganda الذي أن خلق السماوات والأرض تقبل أسمان تقليد في ستر إيامين در بلد جيكو ثم استوى كان قال الله تبارك وتعالى وجالي على الأرض إدو الأرض مكنو هانري يدبر الأمر أما فوج الحال تقور دي باب ما من شفيء ألام إن تفا فأدونه إلا خر إلا بين بعد إذنه سوانا تقل يمير ورمك أي قوت تفتا سوانا الله يمير أي قوت هانان تفتا والمعنى لا ينبغي لكم التعجب من إرسال الرسول لأن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض on fata haawede ko Allah neliri nelaado Allah sabu jeydo mon o ko nelaado Allah jeydo mon o on tagi asaman tagi leedi ko Allah woni jeydo mon so neli o neddo on fata haawede zalikum tagandon de gere o zalikum pewjandon de do gere o Allah o woni Allah rabbukum jomman dum non fa'buduhu de wemo kanko goto afala tadhakkaruna ko hadi baccoro don ilayhi ko fewde Allah marji'ukum woni ruttorde mon jami'an dendangal wa'adallahi haqqan ko dore Allah non ko gonga aha innahu Allah innahu ko woni fi walla biya innahu Allah kanko Allah بدأ الخلق كان كوني مو إنا فوت تاغو ثم يعيده سو فوتي تاغو ورتانو سغال اميتا وادني كولي يجزيا بلا ابرجيت الذين نبن امنوا بنددا كو غوندنوبي الله واعملوا الصالحات نتي غولي غولدي مو وبرجيت دون بلكست انون دال والذين كفروا بن بنندا كو يدوبي كاي لهم نواد من شراب جرم من حميم ديام غولدم واذاب الت اليم ganduda ko musde bima kanu sabo ko be latino yakfuruna be jadda walladhi kan ko woni on ja'ala ash-shamsa badana nga diyan ene wadi ler e ko ler maana wal qamara o tagi lewru o wadi dum nuran ko annore wa qaddarahu o hoddiri lewru ndu sene yaha o hoddiri num manazila kode nogas e jetati e der balde nogas e jetati kode nogas e jetati lewru ndu yaha e der jammaaji nogas e jetati jamma fof ko hodere ha timma nogas e jetati jamma on saha lewru dawa aisa yi mawbe daybe walla babiraabe huywube be be mbiye lewru tene nogas e jeedi mbiye hande kay ma rawana nogas de sabu min ji lewru ndu e lewru dar nogas jetati du fay hawnaaki lewru hawni ko dawru nogas jeedi di wa amma nogas e jetati kam hawnaaki lewru tawrudu nogas e jeetati hawnaaki hawni ko lewru dawrudu nogas e jeedidi de wonno ko dum woni ko haalaka
ويستتر ليلتين إن كان الشهر ثلاثين ستبي لورو نو مايتا كو بالد چپان تتي لورو نو سودو جمع جديد ستبي لورو نو مايتا كو نواغات جيني لورو نو سودو نا جمع غوط يالت كلو موني كو تبيت نواغات جيدي ونكو وادر نون كو قواد نواغات جيست جمع فوق فادر جمع فوق فادر هنا فاسا magajjeni joni non hoodere no gaati jeedi beere de nan ene jogi koode den jaata koy nangi sappo didi hoodere en goodi ko ko nangi jaata joni non koode jaadoje na lewru de so woni hen de waddani nangi andi nangi so nangi hoodere yaltata den yetaaki asaman he kala hoodere wondi ni de nangi den yetaaki asaman he yaltata joni non so hoodere de woppi so nange woppi hoodere de kono hoodere de ko nange woppi dum ooyaani nden don hoodere lewru ndu foti ko yaadude muudum dum tagi lewru ndu nawa koode didi tawa nde ko timmude nden e manki seeda way kono moore liingu so modi liinga tokkuni leselti ala mo wata famdat e non wayta nde hoodo won koode tokkuni lel nde wana mawnde lewnu mo ba didi fof yaada wana noga si jeedi dawa dum wi lewru dawri noga si jeedi kon lew ka noga jeer dawra bu ko tonga ko faami a faami ne dembe yimaani de ayyo Allah wi wadiri non ko wadiri ni ko kuli ta'lamu belen gandiron dum adada sinina nemore dubi ganda hikka ko hitande manire 1900 tel ko dum do addan ma andu wal hisabi andudu ko wete konte go didi tati 1 2 3 bani hillo dum andin fa ma khalaq allahu zalika allah tagirani de do gede kalaade illa bil haqqi so wana e gonga allah wadi do fijirde de haa dum gonga tufassilu allah ene fenyina al ayati dalillaji ngotin pagu hattan mum di qawmin wanandi be ya'lamuna be ene ganda inna fi ikhtilafil layl ay lutu dirgol jamma wan nahari ay lutu dirgol nyalawma jamma ya ha nyalawma ala nyalawma ya ha jamma jamma beedo nyalawma usto wa ma khalaqallahu fi samawati e ko allah tagi e asamanuji ko wayno malaikaaji e nangi e lewru e koode e ko wana dum wal awal ardi e ko allah tagi e ko wayno mumante won e kaaje e maaje e chaalli e ledde ko wana dum dum do pop la ayatin hay huune wanani allah to foko dalilu wonde allah ko allah e do gede pop dum tegewi la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna sodan tujjana tujjene allah takko lewru o takko asaman o takko madala de nange o wana nange sujjante nange wana allah dum ko dalilu allah ko allah faama dum la ayatin dalilati dum non ko li qawmin wanande yimbe yattaquna be enen dento so dentima gongina ko ben naftorto mo hulani allah sahalana man dum nanda Inna alladhina la yarjuna bain danganda njortaki ni liga ana kawrangal amen fibani ummital ni wodi njortaki dum te waradu mbela bil hayati dunya e ngurdam aduna e yeddude la khara tubi tan aduna ene jeddi la khara wadma amnu biha kubidi e aduna denyi hen pittali won cikki goddum ala so wana aduna tan allawi walladhina hum e ganda kanyum en an ayatina ga dalillaji wonde min komi goto aywa ghafiluna ko besindi joomum hoynata ko asamani yakode anda baddo dum wiyete allah jewata lewru anda baddo wiyete allah mo jewata dum haajum ala hen allawi ulaika beedo ma'wahumun nar be tapporte mon ko jeeygo bima kanu sabako be latino yaksibuna be paggito e keferu e gof innal ladina amanu ben be ganda ene gongini allah wa amilus salihati dutti golli golleji mobbi yahdihim rabbuhum jomma bene fewni rabbe bi imanihim sabu gongdu gol mabbe sabu gongdinde be de allah ene fewni rabbe gongdin bi an yaj'ala lahum nuran allah wadana be annore yahtaduna bihi de be pewira dum yawmal qiyamati nyalawma dar be dokke ampolaji di ni fata nafige be dokke ampolon kon batir mum en gasi andi ampoli so ba adum gasi asa torsi le pewira lerat kon yahtana bo tan becc nafige di torsoji tattete yawmal qiyamati yamsuna an kandi anani julbe mbi atamina na nura nawana be non si yabo tan yifat
allawi tajiri doga min tatihim nam e leskodor de mabbe al anharu ku wete chali nam fi jannatin be do ngoni koy al jannaji di ganda anna iminimi nam da'awahum telefonaji mabbe fi hato al janna se ben jidi nyamde ko weli seeda telefon o sonori da'awahum sonoriji mabbe talaqa subhanaka allahumma so joomu yidi nyamde ko weli seeda tan be ko subhanaka allahumma tan wi non tan nyamde ara dum woni sonoriji di a fami dum do woni telefon hakkude mabbe e boyuji gaddoji nyamde di se mbi subhana ta wi subhanaka allahumma tan e pami hol ko jidda adenede mbele ko tew ngeloba wala ko tew dobal gudangal wala ko jawngal wala ko fondu mariama e tew mudu jidda fami wala ko kulo ko jidda fu dum gaddanta فهذه الكلمة نعم غول دو كونغول علامة بين أهل الجنة والخدم نعم دوم دو وني ماندي نعم جوغور بناد الجنة نعم hakune mabbe nah. e bindenebe mabbe fi jami'i ma yatlubuna hun kala kabe jidi nah. fa idha aradu al akrama mathalan so tayde keydi e jidi nyande tan nah. be subhanaka allahumma nah. tan fa yatuna hun bidami ala al mawa'id nah. be ngaddane nyameje nah. nyameje de bada ko e lehe nah. kullu ma'idatin milin fi milin nah. kala la hal ko kilo nah. kilo alan kilo de tugude genale sintuga nah. ha garas dabi bol foko non fosi mawnuta nah. bol ko non fosi mawnude nah. genale sintu nah. garas dabi wala yesa garas dabi seeda nah. kon woni kilo nah. bol fof nah. e ngadda di non bol fori mawnude nah. ene wada gartode ha heewi nah. ton gartode ga yahar ce nah. fi kulli ma'idatin sab'una alf sahafatin nah. kala hen bol chapan nah. e jeedi ujinere palate nah. ene wada hen nah. fi kulli safahatin na'am lawnun min ad'ami la ismu ba'daha ba'dan kala hen palat nyamde wonde mum de wana dum woni oya palat na'am oya ko supome oya ko salat oya ko mandarin tan gede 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 teewuji juda di ko chahadi di ko ndiyam fayande di ko haako di ko choki di ko na'am rakire nyebbe fof fof ne yo fa iza faragu min ad'ami sabe ngayni nyamti na hamidullah be jetta allah ala ma a'dahum ko allah rokibe ko dum woni wa akhiru da'wahum alhamdulillah rabbil alamin sabe ngayni nyam honi biya na wobi wal murad bima yastahuna fil janna ma kana mahmudan fid dunya kala ko allah yinno e der aduna dum be jidda sa fil akhirah kala ko allah yidaro ga aduna ga ayid ha dum ton amid ha ko dum ni fala yuqalu inna nufusal fusaqi ga tastaha liwaduna andi fasibe be en jidanno ludo dirde walbe walla e kono non neddo so aljanna yidata dum bi annahu yuqalu al murad bima yastahuna ma laysa bi sahawati shaytani yatin tawana tuyo shaytani li annahu asamu minha bil maut de wonno kala ko shaytani gollanno sa mayi hankan allah renate ha al awi fala taqtul bi balihim fil jannati dum jolata e berde mabbe so aljanna wala milu ilim dabuhum jikkuji mabbe wonata ko wo kadhalika yuqalu fi sahawati al maharib kal ummi wal binti neddo yidata yumum de wonno ko seydan wona yi sabbi yum wa aidan ahlul jannati la adbar lahum sanadna fi al janna ala jogota ko gad gad wattake na ko non tan woyeta ko mula uddata wa la taghawaduna min kubbe kuwatato kam na dal janna wota lima fil hadith ahlul jannati yaakuluna fiha nato be al janna ne nyamaton to al janna wa yasrafuna ene njara kono wala yatfuluna tutata wala yabuluna tarata wala taghawaduna njaltoita wala tamakhaduna nyittata kambe kayi tu fu ala ne ne fini talu wadde be bi ne nelada halika hala sahaba be bi fama balu dami ne be nyamete ni no way hewde ni dum non to ene hede deral neddo dala nelada yide ku jusa un waraskun ko war nyende e cep ceptu gol karasil miski wonana lati sep sep tasani dum yaltare banma war nyata yalta yulhamuna tasbiha wat tahmida kama yulhamuna nufusa nafsa kambe to aljanna de be longine sun cubinaade ittude Allah hono neddo fofirten a fami sa nyami a gayni tan wonta ko warnyede lati urdo yalta e banduma ya manana gani sa wofi henduma yibe cukkin
watahiyatuhum kofe mabbe hakkune mabbe sebe nati aljanna fiha tu aljanna salamun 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 goddi do woni be calmidira salamun bonjour bonjour mo bista fo non biata wa akhiru da'awahum watande noddugol mabbe sebe ngayni nyamde an ko woni fi alhamdulillahi rabbil alamin dum do woni sebe kala jottode ngodani Allah jeydo binde so be ngayni nyamde ko dum do ha be kala to alhamdulillahi rabbil alamin walau yuajjilu Allah so tawi Allah ya cinani lin nasi yimbe ash-sharra wa radd isti'jalahum hono no ben jaci norto bil khairi majere la budi ilayhim ma nyawe fewde mabbe ajaluhum lajma be kalko doni do kono non Allah wana non wadirta non jidirda jam yo arema doone don ni so Allah ya ci ni ni non e ma bone den ma dañan no bone doone don sabu so tawi a seki tan kawla ko hulde ho hudde horema wana annan nasa indal ghadabi waddaj so neddo stikki wala seki ya yaduuna ala anfusihim gona hudde hore mum min kay badan mi jogolan daddi ko mi jogodo mayde min kay mi boorama mi dañi bone min kay mi feram boni ja bala biita no wana no biita sa seki insa Allah ari se bonni ne ferma nyanen ar hal sa gongol wala kuda bi wala kuda jom suduma wa awla bil maut yo mayde accina no rebe balani yo mayde ajjina yo mayde wadani Allah wi so yaccini na jabaade kono no jidda ya yaccini re mojere ni bonna na tay ma doni don ko jibinda fo may tanya fa rebe na balano wa ta'jilul bala'i kama yad'unahu birrizqi warrahmati na'am be jab yaccho jabanobe hono no be noddirta mo yo ardi gimbe yo yurmobe ni non be noddirta yo hudde wana no be noddirta jiya neddo wi bim yo mayde ajjini yo bone wade ni umbo don an ka yo manango bone yenema ya ka yo mayde bonde yenema bara wi non biye an kuda do so Allah jabi dum ene nafma dum non Allah wi Allah ko moddo o mo jaabo ko moddi kono jaabra ko boni dum woni Allah wi walaw yuajjilu Allah so tawi Allah ya cinanino lin nasi yimbe li shar bi anani ashar warad isti'jalahum yeru jaccina gol yimbe be bil khayri majere la budi ilayhim ajaluhum ma nyaawe fewde mabbe laje mabbe be kalko kono non Allah munyani be fa nazaru alladhina Allah min goppa ben la yarjuna ben yortaki liga ana kawrangal amen min goppa be fi do ko yaani e fawre mabbe yaama hunde be dengi dengen wa idha massal insana so tawi bi na danki kebero adurru ko wayna lor ko wayna basal en nyaw en tan taana o wana en noddu min di janbi hi bange makko aw qaidan wala somo dari aw qaiman wala aw qair wala somo jodi aw qaiman wala somo dari aha so tawi bone hebi neddo tan njani do e Allah e jomam kadi na so sa sallan ko leli mo do joni dini yel makko e Allah e jomam e wallam kadi somo leli e Allah somo dari e Allah somo jodi e Allah wanta yejjide Allah don ko Allah tan Allah wi falamma kasafna so min kunci anhu ga makko durrahu lor makko marra ew o wulo eno wano ni ka Allah yaduna cikkata o medani noddude min ila durrin fewde lor massahu memnodom so tawi min gitti lor mo min banno e makko rafe o yiwi tan ko yejjiti min ni hawanta no wi e Allah xet awanta nan kala nan da ne dwi e Allah njaaw mayro so sallan Allah Allah ha e Allah alhamdulillah rabbil alamin so selli awanta nan alhamdulillah wata wajaha dum ni yejji fi Allah no wonno ha Allah Allah nan minat woni falamma kasafna so tawi min kunci anhu wana tumane min kunci ala falamma kasafna so tawi min kunci anhu gama ko durrahu lor makko memnodo mo o marra o wulo e ko wonno e dow mum ka allam tagna ka allam yaduna cikkatani accuni ka an ko woni fi cikkata ko lam yaduna o medani noddude min ila durrin fewde lor massahu memnodo kazalika allawi ni
no sudreni neddo nam duwade lor nam yo ibde makko nam ni alla sudrinim nam ewa ewa urnade so dañi mojjer so dañi lor o noddamin so dañi mojjer urnomi nam Allah ni zujere ni musrifina ni heferebe ne be fudirano ma kanu ko latino yamaluna ne golla heferebe ko golla ko ni tan cudalo wana ko ni sa be badanno wana Allah rakabe ne ma tabe musti ni ande ko non to asellano e Allah aselli ay jiyal kam men ni sa Allah wi wala gar ko go nga ahlakanal quruna min kalki leddi min gablikum adinobe on lamma zalamu tumande be toni e keferu waja'atuhum addani be rusuluhum nelabe mabbe bil bayyinati hujjaji bangud kalani ko feni fama kanu li yu'minu Allah wi kon non be lataaki e be gongdini Allah kadhalika min kalkiri be ni Allah wi najzi min jogirta alqawma yimbe almujrimina be ganda ko bakkotin be hono banditi maj'alnakum onon makkana be beno min badi on khalaifa ko onon ngoni lum nam fil ardi elidini min ba'dihim tagal leddi gadidi di halkete min bagopi on do enandura mele min dara kayfa ta'maluna holko golloton min dara ko golloton wa hal ta'tabiruna bihim on taskagibe fatasaddiqu ngongino nelabe amen be allawi wa idha tusla alaihim fatawi dursita may mabbe ayatuna qur'ana amen bayyinatin alhali la tadi ene feni qal allazina bi ben la yarjuna be nganda kulan liqa ana kawrangal a amen kulani masalan dargane woti te biye iti bi qur'anin addan min qur'ana ghairi hadha tawana odo qur'ana gaybino wa allah be amen allah bu qur'ana kalo wana ibina allah be amen do on qur'ana hoto addum addan min qur'ana god be gonay wiide no awalla badiluhu wastitomo to ma perilda huune kala taw wana kanko sebe bima non kul wibe ma yakunu liya hanana nimi kaymin an ubaddilahu ne gostitomi o do qur'ana min tilgayi ummarade bange nafsi horab min demi ferinta ko ko Allah wi mi hal ko dum tan kala in attabi'u min mirawata illa ma yuha ilayya sawana ko wahya fewde am sabu innina min akhafu huli in asaytu rabbi so tawi mi wofi jomam e wostitade ko wana qur'ana modo huli azaba lefte yawmin yalama azimin mawd on ko yawmal qiyamati kul wibe law sha Allah so tawi Allah wela noma ma talawtuhu mi dursita ko odo qur'ana alaykum e mon wala adarakum bihi mi andintano on odo qur'ana sanno wana la mi yemirtano ha halata o qur'ana mi andinta on o qur'ana sabu faqad labistu min yidino kuma mon umuran duubi chapande nay min qablihi ko adi jippagol qur'ana bodo wande mon mi meeda halande on haydara ndeke so mi halani on hore biye ko mi perindi onon kon daybe ha duubi chapande nay modo wande mon ala ko non don bodo hal so mi fini subaka mi halani on ko on baawa halde kay won gandugo halimi ko mo ganda buri tagore fo wo buri aduna buri fo wo afala ta'qiluna ko hadi kaggilon gandon dum do mi wana min perindi faman adlamu ala qur'ana tonje mimman iftara e on pepelido alallahi alla kadiban fenat wi wande alla goddo ne woti aw kazzaba bi ayatihi walla finni qur'ana alla innahu kawni fi la yuflihu malataka non almuuna bakkodin wa ya'buduna kambe heferebe be dewa min dunillahi ko wana alla ma la yadurruhum ko nganduda lorlatabe sebe dewani dum wala yanfa'uhum nafatabe sebe dewi dum woni jalangeti wa yaquluna be ngone wiide ha ulai sufa'una 'inda allah ido jalangidi ngoni tefanobe min to Allah aha be ngonay wiide non be huda kul wiibe atu nabbi'una Allah on kalamtu Allah ma bima la ya'lam ko Allah anda fi samawati wa la fil ardi ko Allah anda ko woni asamanuji ko Allah anda e leedele ko don kalon Allah ko Allah anda Allah de anda dewetedo goddo no wodi ko wana kanyum Allah anda dum jori non so on bi dewetedo goddo no wodi ko wana kango ko don kalama ko anda Allah kam anda dewetedo poddo rewede goddo ni wodi ko wana kanyum joni son bi poddo rewede goddo ni wodi ko wana Allah Allah kam anda dum famani subhanahu senade wodani Allah wa ta'ala o towi o mauni o senima amma yushikuna ka be dindinte Allah ko wana Allah wa ma kana an-nasu wana no yimbe be yimbe be lata noki
illa ummatan sawana ka be dental wahidatan gotal na tuggude baba adama hayati annabi nuh na ko dina goto won na ko annabi nuh nela be dina kuddi na be ndewi jalangi be ndewi wona allah na yama ko ibrahim ila umar bin lahi yama ko den fahtalafu on sahabe luri be do tabiti e gomdinde allah be do goni e yeddude allah walawla kalimatun sanatan wana kongol sabagata gadino gol min rabbika to jome allah wi ma nemnu lepte ma nemnu jobdi ha yawmal qiyamati san wana allah hadi dum gasi wallahi laqudi bainahum ma nyaawe hakkuni yimbe be e aduna ga fi ma fihi ko goni mum yaxtarifu ne lura ko walette kefer yimbe ndara juldo nar aljanna yimbe ndara kono datti ko hala khara hayam jaha yobal qiyamah wa yaquluna kambe makana tabi allahu la unzila alayhi wa hadi jippene e muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ayatun hawnin min rabbihi umrade jomum wanana annabaabe adim de ko kemno ko kebina gelori be kebina chabbi be kebina masalan juude fa qul wibe innamal ghaibu ay ko wirni lillahi ko allah jey fa allah jey ko wirni anani wala ati biha illa huwa ala bawd adduko wirni so wana allah ay goto hatanani adduko wirni so wana allah dum ko allah tan jey dum goddo jeyadu dum non fantaziru pando be lette so tawi on jabaani gongdinde allah innina min ma'akum munzaman minal muntazirin koy fandibe wa idha azaqna an-nasa allawi jawsu min menni neddanke rahmatan yurmen so min dokki neddo tobo ha heewi min dokki neddo ilam ha heewi ilam ari ha biri abdul njay tobo ari ha heewi gese mojji min baadi darra chagal luruji e chadele massatuhum memno kade wana ko boyaani sen jawdi ne tuccet tuccet ene maaya yimbe cooda rakkaluji donki dandudi cooda gaweje donki dandudi cooda bidde donki dandudi fof ene maaya tan caggal dum Allah addi to bum ha heewi hudo fudi ha heewi hay sa koy der galle ma jawdi ma re way hart ilam ari ha heewi kadi a dañi do jappuda idha lahum jiya kambe makurun be jogo fere fi ayatina e kawnida amin be ngone jelkid be ngone wadde ko be bela be bana wadde bawdi be ngone wadde khumbaluji be ngone wadde ko be bela e pija kul wibe Allahu Allah non asra kanko buri yawde makaran e jobdi fere sa hodima a jamfima Allah buri yawde yobde on asara u makaran Allah buri yawde masaran ko wete fere Allah buri yawde jobdi e fere Allah fewjata yobat inna rusulana ay malaikaji amen gondude himbe di yaktubuna e be binda ma tamkuruna ko pewjota walladi kanko woni on yusayyirukum mo enana wa on osata on fil barri jeri ngummada do jaha paya perlel be paya pucci taja be paya masalan belil chapato be paya masalan de tulal enandawa kanko nawi on jeri wal bahri kanko woni nawdo on ndiyam ko jolna on laade be paya jorbiol be jolay laade paya gonaaki be paya dow gonaaki ta ida kuntum hasa tawi on latima fil fulki odon gone der laade wajarayna bihim laade de Allah ede ndogde yimbe be laade de ne ndogde yimbe be birihin kendu dayibatin du ganduda ko newintu kenal belkar ara e der iram e der mayo laana waya sojojo mojojo riyar ses o farihu biha e belto na kenal kal ha kal kenal deweli na kenal kal yarafen tan jaataha araylana he rihun hendu asifun nu ganda ko sattundu heloru kala hunde tan lanil wonay wadde hankande soya wajaahumul mawju aray mabbe bempeje e der lana he min kulli makanin nokku yo nokku bang yo bang hendu arda lanal hankande ne diw diwna tan hankande himbe ne ngoni don wazannu hankambe be cikka kambe jolde laade hebe be cikka annahu wonde kambe uhida bihim kebe filtaabe halkaare be jogol go boore ee jomam ee Allah tan daawullah be ngona ina dula Allah mukhlisina lahu e be labbinani Allah ad-dina dewal Allah tan ee jomam sa dandi mine o bani hande ee Allah ee jomam bajiri jom da bawde ee bawde karimo ala ko donki goddo kay naddataake do Allah tan
ben gona wiide la in anjaytana wallahi joomi amen sa dandi min e odo min haaji e de odo bone hande kaado laana e odo kaado laana wadi soyaani so min dadi min taccu yi lana kunanna ma min laatu min ash-shakirin ko e mantube ma min de allahi wadirina falamma anjaahum de allah dandi be tan fa tatcho be keboy dow ida hum de ko yo njiya kambe yabuguna fil ardi bi ghayril haq e be mbeway leydi taw gonga ala njiya debbo e gorko fiidire jungo de si mayde hew cekka jago ba min ngay wi gire ma tan yaw ande de si mayde an kulaaru gayan kay de si mayde de ngona yelandirde en gona wiide sinna wana hande bawdo awjal woni waawi awjal en maayan nay laana he naam yo en de laana ka wada so ene waawan naam ha kanko dandien kanko tan walli en sanno wana kanko o mo waawi law awjal sabu kanko o jabaani taccude ben pedde de o sorti naam sinna jono wucci nako be be laana ka yuwat hay ko Allah hadde ka yuuti naam ay jidi Allah hadiko naam yabquna fil ardi bi ghayri naam Allah ya ayyuhan nas naam ehe mo yimbe inna ma baghyukum ay bewre mon e chaise ya mungu ala anfusikum koy mon artaf naam koy mon de naam sabu ko rututo naam man ngatta kadi ndiyam e kadi mi adda kadi soya kadi bone wat naam adadi hande tan kono mbere sa hebi do leedi mo mala ngabe mon ma an ka kangal naam allawi aduna naam mata al hayati dunya naam ko daxam me ngurdam aduna tan ko seeda tan so gasi gasi summa ilayna ko fewde amen marji'ukum woni duttugol modon nan wal ma'na anna wa bala baghyukum ay jaayya bewre monde raji'un li anfusikum ruttoto ko koy mon la yadurullahu minhu shay'un hay hunde lalla ta allah kama la tanfa'uhu da'atul mudi so neddo rewi allah no nafirta allah ni no sa wofi allah no watta bonirda bonande allah sa rewi allah ala ko nafata sa wofi mala ko bonanta tabo bi in ahsantum ahsantum li anfusikum ana so tawi on mojjini mojjinan don ko koy mon ko in asaatum fala so on bonni koy mon arta goddum halta wa qala al arifu gando goto jiyaada allah gando allah o wi ma da ya durruka wa huwa asin so tawi neddo wofi allah so wofi ma an allah hol ko way lorudam aw yufiduka huwa da'iun wala so neddo rewi ma an ko way nafdem de ka fa israkul mushriku dewgol jalan dewowo jalan la yusbitu lillahi sharika dum tabitinanta allah wande godewete do goddo no wodi allah bal huwa mahduftira in wa kadhb ko laftu dum petine gol ko laftu dum fenande wa baluhu ala sayb jayasan arta arta ko joomu wa tawhidul muwahhid wiide allah ko goto dum la yusbitu lillahi wahdahu dum tabitinare allah wande goto Allah na widama Allah ko goto dum adanani Allah wonde goto na wana dum wadi Allah wonde goto na Allah saydi ndeja na Allah ko goto gila wana na an bio ko goto o gila wanani den o woni goto na an non tagada ngatta kala jom ko goto de tawda ko goto ta ka ngatta tawno da ko goto gila awanani an ne gonda tawda ko goto to daccata kadi ko goto ne ko widama ko goto de adanani wonde goto na pamadu bal hiya thabitatun azalan wa abadan gila to ala to fuddi ha to hada haadi allah ko goto bal ma'na wahhadtu rabbi qamat wahdatuhu bi qalbi min de mi woti dini allah goti din gol allah gol gol tabiti e der berndam allah ko goto nan ton wam tazajat bi lubbi wande allah ko goto jilli e der berndam jilli e jijamam jilli nan ton allah ko goto walaysa almaana annahu asbata lahu wahdatu wana wiide mi allah ko goto de ene tabiti nana allah wande goto ala allah ko mi gotan lam takun dum wanani fa inna hadha huwa al-kufr bi 'aynihi fit jama sawi allah goto ko pipda ko goto dum wadi mo goto haka kefel sa fibi e bernema ko biida ko goto ko ko dum addani mo wande goto ganda an kam ka kefel sabu elle sawi an ko goto natta wande goto
pibataran an ko biida ko goto ko ko goto o wonno gila an a wonano nde o wanma anne kadi biida ko goto don heddoto an ka jaho kono ko biida ko goto ko dum wadi mo goto an ka kefer ntege ayu billahi ubi ma wahada al wahid min wahidin iz kullu man wahadahu jahid o wi hay goto wadani alla ko goto ma wahada al wahid wadani alla ko goto min wahidin hay goto hay goto wadani alla ko goto sabu iz kullu man wahadahu kala pibdo berne mum ko wi ko goto ko dum wadimo goto on jahidu ko jeddu fami dem man wi mani e pa ma comme wi da fo mada alla ko goto sayidi biya ko goto sayidi biya ko temedere ay wi uju nasab fo ko goto I said, Islam. Bismillah, summa ilayna ko fewde amen marji'ukum woni ruttorde mon so an mayi fanunabbi'ukum min kabra on bima kuntum ko ladina don ta'maluna don gol ko yajikum alayhi alla yabo on dum innama masalu ay alla ni fiyana en tindul al hayati dunya ngurnam aduna o ma halam man way ko wi kama in o wi ngurnam aduna way ko no sifa ndiyam anzalnahu min jippini dum minas samai umarade asaman fakhtalada bihi jilliri sabu ndiyam dam nabatul ardi pudi leydi pudi leydi di pudiri sabu ndiyam dam sabu ndiyam dam leydi di pudi di ko dum pudiri mimma ya'kulun nasu ko ganduda bismillah mimma ya'kulun nasu ko ganduda yimbe ne nyama wal an'amu e ko nemoraaji ene nyaama ndiyam telli funni huro ndiyam telli funni gawri o won ko sifanaade ma aduna way ndiyam damde tobi de funni huro hatta idha akhadhatil ardu ha leydi ndi nangi zukhrubaha tudaaje mum leydi yodi ha say jow jone ndi asman o leydi wayni sayal te ladde ndiya bawli kurum an kanti pindele cholan ne ndong ndongna tenkon ne ndiwa ne pije gaade madani ayana way ko ko ni aduna way hada ndara iyo wazayyana leydi sudo wa wanna ahluha yimbe wonde leydi be cikka annahum wonde kanyumen qadiruna ne kattani aliha be biya ido pudi ayan jermi joni wayni ayan bawli butali ni ne bawli dum wufti dum wadi ne kom masalan an jogo en wona wona joni cikka ne biya hikka sa Allah jabi e kade en danyar gawri hakade e ko ni way e kade sa Allah jabi en danyar huro fana non biya tan aduna ko non way o tattere huune cikka hebi kono heba tan o wi ataha aray gawri ndi wala ataha aray hudo ko amruna nyaawore amen laylan jamma tawi mena dani Allah adde hendu mum bon yanay gawri ndi kayr ko ndi das soy wala yanay hudo ko bonadu ha bon walla ada tobo o tobay hudo he hudo ko bona ayani wada non en sa jia tobo tobay leedi tobo tan bonna hudo ha bona biya tobo arno nga nyande ngo kompon hudo ko walla tobo arno nga nyande ngo bonni gaweje de ha ene wada ay jia Allah hewon baya non wan baalado goto to juude jaabi to e min jaadi to mbadi yatuna cema jaati e min jippi ciernaajo won jia Allah mo halanno ko wi gese mabbe kambe juudi jaabe na gese de ngufti butali a yoli goram tan to ko dasti be kokka jiyaa Allah no don tan timme ciawgel mum e ciatalel mum ne won don mo jippini dum don tan e gurel westi don tan e joodi san non tan ma ala nyaawore ni ko ma almaddani sa ene joodi don ewa wuro ngonan ari noddu demo kanko ciarnaajo kanko ciana sar yo arbe njaha be njarno yo o wi o ummi dono haalani ciarnaajo mo o jiyaa Allah jippido wi mi wuro ngode ne wi min jidi yarno yaade seeda mi yaha ton tan mi ara tan kanko ciarna sar ko runti seeda do yaltan damangal tan onani jiyaa Allah wi be kawni so tobo ngari de bonno gawrindi ko be njarno to ko ma Allah to tobo ko ma bonno gawrindi kam Allah te ko day so ndernima ha jogono danye ma hayto tan o rutti o yi ceno mbiida o yi ko biimi tan o lawori wajo o lawori ceno sa tan cetta wi yi
benjarni be toba ko gondi fulu halak halak holli ni min do jodi do min sema de wi ay ko do jodi no na do wana wan ko allah ndimo kankon ni sen be ngandi min jarno ta na jaran sa sa bi bonna na ha allah na wada non nyere kala wi ataha na ara e kudo ko wala gawrindi amruna nyaware amen laylan jamma aw naharan allahi faj'alnaha min bada gawrindi sa soyne dum min bada dum hasidan no kom ko ko sonya na ay so gawri sonya mo wayatni non wa fuf soy yow sayi ka allam tagna cikada ko meeda wonde bil am 5 sayi gese de no jordini cikada ko meeda bawludi meeda yodde na fudon wayeno ngana jol ladde fo no way ko wayla do ile binay tan wala ni bites tan tawa leedi fo yori bi kos cikka hudo meeda fuddi hen awi adde no way hokketa ha heewa ha heewa ha heewa cikka wonko hankan ni wondo podda pina suba ko goto mbasa na sabu o wa o wa Allah hettata do on tan fofof na Allah funtes na pantare ma ko rafi na ka patron na a safrata ko do yimbe chafrato na a wana mbojen chafral ma an na jara ko principal na to kantinon ndo yi mendan wirno to do do yimbe wana tan taw wana dispensaire uji yogno uji di na clinique na ay ko din clinique porde taw jam fo chafande uji nere jobata na pinguyel gotel ta ko temedere uji nere jara poddel ta uji na sappo na ko safrata demben ko wana du safran man na dem soori poddere tan adu gowlo bu joy yari tan certer hore musor an ko ma jara poddel uji nay nogas ni jara cella na ha ka to gas fere o banna jawdi ma hala ngasta njoda ngonta miskin Allah no wada ko ko non aduna way amurtati ka wada tolina ta ala ngonda hayta ka Allah tanna bi ams Allah wi kazalika ni mufassilu min penyinirta al ayati dalillaji ngotin pago hatan amen ti gaw min wanandi bi ta fakkaru le beni mi cho wallahu Allah non yad'u kanko woni noddo ila daris salami pewde galle kisal hon aljanna wanani wayahdi kanko woni pewno man yasa umo wala fewnude ida siradin fewde lawul mustaqim min pochingol sadaqallahu alazim. Thank you.